Tauda lamo, sati lamo, lami bonani. On wani ablay Dawoud Diallo Djere. Jarama Abou Juba de bandiraabe sehilaabe teddube heediibe hettoobe haalirde Agnam ko noon kadi haalirde rendo wondude Kolad Online jaydeji Amadou Abdoulaye Dia onon fofon cerminaama jettaama kadi on jarama on juuraama on bismaama no haani sandani dew hoore bir sappo jeedidi lewru jeenaburu ujunnaaji didi e nogas e tati hande noon teddube tibe jaaten ko ton to bokke jallube tawen ton Abdoulaye hono Abdoulaye Dawoud Diallo mo ganduden mo ganda kadi ko neddo kadi baddo fayda no haaji kon hanno non en peñina tigi tigi gal don fayda gal holto jengi holko holto rewi to bangi hono tigi ko yete jagorde wala golle de o halfina e ko biti hen tawino simtanten dum ko musido meden Amadou Abdoulaye Dia gorko mo baba be loti belajeri welandi moja ngari yogobe Amadou Abdoulaye Seydi Dia jam Allah nyalle mada bismillah mada e chimtol holi odo Abdoulaye Dawoud Diallo cagane mi chalmima min jurima seydi djapullo Abdoulaye Habkan mi salminim salmitama jara mi bandirabe hettobe radio Agnam radio rendo e wonde Kolad Online tigi gombe jaydeji Amadou Dia ko musidu mon Amadou Dia Abdoulaye Habkan a jaram mi salmini 40 leñol no feewi e jam salmini jarama e namdal namdida ham ko faati ngurdam Abdoulaye Dawoud Diallo konga e parcours mako holdo rewi kankone e hayeti do yetti hande do ko ardi fof kalten ko hala jangde Abdoulaye Dawoud Diallo kanko de ko neddo mo ganduda ko jangudo e kadi hawawi yettade do yetti hande do so tawi en gari hen ko ardi fof Abdoulaye Dawoud Diallo hitande ujinere e temedde jena e chapande jetati e jeegom o jangi premier année e science economique to yene e ICAD be biadum hitande ujinere temedde jena e chapande jetati e jeedidi o dañi ton diplome biété de deug en science économique hitande ujunere e temedde jeenayi capanɗe jeetati e jeenayi to henne ICAD o dañi toon diplôme licence e science économique hitande ujunere e temedde jeenayi capanɗe jeenayi o yeehi université Cheikh Anta Diop diplôme maîtrise e science économique option gestion des entreprises kanko Abdoulaye Dawoud Diallo hitande ujunere temedde jeenayi e capanɗe jeenayi ha hitande ujunere temedde jeenayi capanɗe jeenayi ɗiɗi o woni école nationale d'administration et de magistrature kamɓe mbiyata ɗum ENAM o heeɓi toon diplôme towɗo biyeteeɗo diplôme inspecteur des impôts et des domaines division administration et finance ɗum ɗo ko kanko Abdoulaye Dawoud Diallo caggal ɗum ɗon hitande ujunere temedde jeenayi e capanɗe jeenayi e nayyi ha hitande ujunere temedde jeenayi e capanɗe jeenayi e jeegom o heeɓi diplôme biyete diplôme d'études supérieure en banque taw koye banqueuji e finance tawa kadi ko rewidade e ngaluuji walla e to banggue gandal ngaluuji woni ko wiyete DS e COF FB e BCAO ɗum ɗon to banggue jangde makko caggal ɗum nde o fuɗɗi hebde postoji makko caggal nde o gayni jangde makko hitande ujunere temedde jeenayi e capanɗe jeenayi e tati ha hitande ujunere temedde jeenayi e capanɗe jeenayi e nayyi o woni ko wiyete chef d'inspection au centre de services fiscaux de Grand Dakar caggal ɗum hitande ujunere temedde jeenayi e capanɗe jeenayi e jeegom ha hitande ujunnaji ɗiɗi o woni ko wiyete chef d'inspection fusionné
d'assiette et de contrôle cambia dum IFAC dum don dia koy centre mo ganda fiscoji DP2 et DP1 tiagal dum don hitande ujinaji didi woni directeur administratif et finance toyene et Dakar dem dik tiagal dum hitande ujinaji didi e go ha hitande ujinaji didi e tati o woni ko yete directeur général de la loterie nationale sénégalaise tiagal dum ummiton hitande ujinaji didi e nay ha hitande ujinaji didi e joy o woni chef de bureau de législation 1 woni go impôt et direct toyene e nokku biyetedo wala no biyadum DJID tiagal dum hitande ujinaji didi e joy ha hitande ujinaji didi e jeedidi o woni secrétaire général du conseil de la république pour les affaires économiques et sociales tiagal dum don hitande ujinaji didi e jeedidi ha hitande ujinaji didi e jeetati o woni ko yete secrétaire général de l'institution de prévoyance retraite du Sénégal tambe dum IPRES tiagal dum don hitande ujinaji didi e jeenay ha hitande ujinaji didi e sappo e didi ni 2012 ko woni adjoint du chef de centre DP1 chef de bureau de recouvrement des professionnels libéral tiagal dum don hitande ujinere hitande ujinaji didi e didi ha hitande ujinaji didi e sappo e tati woni ko wete ministre délégué woni woni jagorgal ministre délégué auprès du ministre de l'économie et des finances kanko topirno ko faté budget hitande ujinaji didi e sappo e tati ha hitande ujinaji didi e sappo e jeedidi kanko wonno ministre de l'intérieur de l'île du Sénégal les ndimandi lamu président Macky Sall hitande ujinaji didi e sappo e jeedidi ha hitande ujinaji didi e sappo e jeenay ko kanko wonno ministre woni jagorgal ko faté infrastructure et transport terrestre et des enclavements dum don fitatan ko kanko topirno kala ko faté laabi e danniyankobe walla e dangal no siforto e transport kadi en laabi no jaarata hen tiagal dum don hitande ujinaji didi e sappo e jeenay ha hitande ujinaji didi e nogas e didi kanko wonno ministre finance et du budget dum non ko topiri du falko faté ngaluji leydi Sénégal hitande ujinaji didi e nogas e didi ha hitande ujinaji didi e nogas e tati kanko woni directeur général cabinet président Macky Sall tiagal dum don o wawi totede poste oɗo mo ganda e hitande ujinaji didi e nogas tati président du conseil économique social et environnemental ko oɗon poste ha joni o woni kanko ko ɗon joɗi e so tawi noon o bandiraɓe en ji eɗen kala haala Abdoulaye Daouda Diallo ɗum kam laaɓi tan wonde konko parcours machallah mo waɗi o ko parcours baɗɗo fayida kanko e Amadou Ba foof ene wayno suɓade goto e ɓeeɗo ɗiɗo gay mawɗi wona hunde wemde donc noon mbaɗa sikki tan kankone omo jogui place makko omo jogui gueɗal makko e nder leydi Sénégal kadi ɗo yarat ɗo oɗo hande oɗo ñalawma fitti ko kala ko totta omo wawi moƴƴinde kadi ɓe kaali hen ɓe mbi wonde ko neɗɗo deƴƴo ko neɗɗo mo hewani pirpiri mo hewani haala kadi ko gollotoɗo enen mbiyata deƴƴo gollo oɗo Abdoulaye Daouda Diallo noon ko noon o sifori ɓe mbi wonde ko wona neɗɗo mo ganduɗa kewɗo yiyede e médiaji ene haala ko neɗɗo tan deƴƴo kadi ko gollotoɗo ɗum kam holliri laaɓi gandal makko eyyi ko noon heewi wade maso gueji heewi ko deejje saabu ɗum ne heewi ndiyam donc noon oɗo saaha joni to banggue politique ko kanko woni eɗen gandi ko coordinateur coalition Benno Bock Yakar to en e département Podor walla région Podor o ko kanko woni toon mawɗo kadi en kaali wonde ko kanko ardi ko wiyete CESE ko conseil économique social et environnemental e tiagal ɗum ɗon kanko o wawi vraiment ɓe mbi wawde gollade guila 2012 to henne e diwan Podor o pour wawde yamide ko wiyete base militant ji makko ha wawa dañde jaggal moƴƴal ngal ganduɗa ene wawa rewde caggal makko kadi e kadi ko wondemo maire kadi e nokku oɗon diwan kadi ɗum ɗon foof
ene wawi rokkudo mo gedal dedal mangal gal ganduda jango odo Ablaye Daoud Diallo kanyum so tottaama Senegal ma moji ndum ni feewi donc ko dum woni ko jinnomi tan addande hen bandirabe wallahi Abdul Wahab kan salminim kongolarte yesma ajarama Amadou Abdoulaye Seydi Dia gorkom baba be loti belal jeri welande moje ngari jogobe golma jodi pewi hiyo gene yobe moje wadde ko dotan tongoten yewterde hanis ndani Abou Juba de ke jom karwas yene yobe kele kuljinali bawde nayalon ko da hawa sambodo bali pendel ndusana en Abdoulaye wala mbien Amadou Abdoulaye Dia ay jaram golma jodi pewi tawdalamu satilamu Lami bonani On wani Ablaye Daoud Diallo jere Kila bokki Diallo be Bokki papa be bokki mbay be bokki sal sal be Hakara wani ha kayka Ani di Miriam Saiko be Kona gina kina ko Jalla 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 bule Jalla bule Jalla bi di be kemani wat di bi kala Jalla ko la do yi warno ma makki kumba jiara gel perti da makki Amadou Sabio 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 Jalla wore ani Doge, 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 doge